assalamu alaikum denɗangal mbimi e mbimami e kala ko wawɗo wonde mi inni on jam ñalli e moɗon ɗo e émission meɗen nantodiren pulaku ono e musidɗo mon bandirawo mon Sista Diha kanko waɗanto émission tous les samedis à partir de 17h30 ha 18h30 en salmini denɗangal mbimi e mbimami mi hiwro cameraman o mi hiwro wa régie koto wuri mi salminimo moƴƴa hina seeɗa ta mi yewnirima nak koto wuri mi yewntima moƴƴano mi salmina équipe Jama TV fof hina o ma o e kala wonɗo darde Jama TV mi innimo jam ñalli e makko ɗo e émission meɗen nantodiren pulako ono paykonkon kolda janɗi tanaf Sista Diha ko noon tan mbadi mandinkol alala kammoylal mbal kontonna mbal tentula mbal jayla dol doko malon dol koto malon wala be émission na dol dimmalo fa wala be émission na Khadijatou Diallo tana funkon mbal konton na fan kon non rek koto wuri arten e dengal pular mi salmina jama on mi weltike ya arta bonane ya arta bonane hara mi salmini Jama TV fo hina seeɗa koto wuri hoto kettuɗa mayo jawo o seeɗa memmina ɓandudu par ce que ta mi wayri ɗo ɓandudu mi wulnandu seeɗa mi arta e émission he hannak enen jogui koɗo mais ko yeeso seeɗa waɗen ɓe présenté koto wuri mayo jawo horo kettuɗa ta on yewnitama moƴƴa hina seeɗa mi salmina wonirɓe France wonirɓe Espagne wonirɓe Italie wonirɓe Bordeaux kamɓe kadi miɗo salminaɓe mais mi yejjitani kayimaya ma depuis Allemagne kan kadi miɗo salminamo moƴƴa hina seeɗa minnimo kayimama jam ñalli e maɗa ɗo e émission meɗen koto wuri horo kettuɗa Mayo jawa kabuloira maumenaini ma badmajo misare di jabe janle ka maumenaini ma badmajo Garimbalde Uli nama kaulado ya debo uli nama kaulado Nawangal wo parake To jabala be misalmini Goni boludana wa warayo To jabala be nyalludo yo
Ndulo dawulele desa. Jamlaɓe ɓi jombajo ndes kanko ni la diva di Fuladu Mayo Diawo ya Allah lando fewni en yafomo yafudamo e fureji yafaɗɗi ko non rek aduna ko yamiɗo ara ko ɗum woni fi aduna mi salminiɓe pinal fulɓe kamɓe kadi mi salminiɓe ɓe fop hina o ma o kala wonɗo ɗon mi salminimo mi yejjitani kadi enɗam galuji kamɓe kadi ɓe salminama kamɓe fop hina o ma o mais Dakar Yoff kamɓe kadi mi salminiɓe kamɓe fop goro be inde mum e yettore mum ndesan aduna ko ni tan mo wawi waɗu doy mais mi yejjitani giɗo am giɗo diha kanko woni Awa minimo han Awa émission o ko a wodi mo ko Maroc ko wa Maroc wodi émission kanko Awa Diawo depuis Maroc mi salminimo mi salmini famille makko toute la famille Diawo mi salmini goro be inde mum e yettore mum ɓe yo teddungal ngal yoni koɗo garɗo ko ɗum waɗi Awa neɗɗo si a waɗanimo jikke e teddungal ala ko wayma yoɓude sina jikke e teddungal mi yoɓima ɗum mais miɗo innama bisimilla maɗa e ko ɓernde am kala an Awa mi bisimimama ko ɓernde am par ce que giggol ko giggol yoɓirte ngone ka kankala mi salminimo ngone ka debbo pullo mi salminimo ko non tan ɗo wawi wadde 78 116 82 38 78 116 82 38 wawa jokkodirde e Sista Diha ɗo e émission meɗen nantodiren pulako mi salmini maître depuis Italie série am mi salminimo depuis Italie mais poccol mi salminima an kadi mais gila yaɗa Guinée mi andi divorce ko ɗum ɗon mi landoto joni debbo si ɗuuɗi gite ko ni rek jombete partout kono parce que ko ƴiƴanɗa si ƴiƴa weeli a heɓata gaño ko ɗum waɗi min mi innay mi ala gaño alhamdoulillahi kala ko wawɗa heɓde yo a yettay Allah yetta nelaɗo meɗen Mouhammadou yetta nene e baba ko ɗum waɗi min mi yettay Allah moƴƴano hina seeɗa mais koto wuri hoto kettuɗa koto wuri hoto kettuɗa koto wuri mi nanani jam tan Fuladu la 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 galis la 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 yanjo la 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 laborane me gali lavelane me laborane me gali lavelane me Senegambia ira laborane me ne lady Guinea me lavelane me laborane me gali lavelane me laborane me gali lavelane me Senegambia ira laborane me ne lady Guinea lavelane me Boralime me bornaki la boralime boralime me bornaki la velalime Senegambia gida la velalime jamda pakaide gida jamda patampo la laisse passa yeah ajami yaura dal tamle jungo gida mina ya hagambe dal tamle kaide yeah mina nata gambe la gada maya gida on calminama bebe sincho sambaru don gali wota bebe sincho sambaru don jolly andi la jego de musi gida den moina bernde bebe jego de betene gida den betena hakel laborane me gali lavelane me laborane me gali lavelane me Senegambia ira laborane me ne lady Guinea me lavelane me laborane me gali lavelane me laborane me gali lavelane me Senegambia ira laborane me ne lady Guinea lavelane me sa nyane jottinami piwloki jappe jabande monde dillimme bandu jottimmi miro mi joji amdi jirpira bandam la yippe kambe hono hambe wata taw bernde jab
fere amore mere Dabura nemme ali Davela nemme Dabura nemme ali Davela nemme Senegambia era Dabura nemme Ni lady Guinea woni Real Jo salminama kanko e équipe makko Sister Sophia kankala o salminama e kala wonɗo ɗo rek mi salmini parce que ɗo andi hande kamɓe woni artiste invité ji meɗen ɗi kanko Sister Sophia e Real Jo kamɓe wonɗo ɓurini seeɗa ɓe yetto ɓe weltina jama o ɓe weltina kala téléspectateur ji Jama TV ɓe ina o ma o hara ono fo ɗon nodda ɗo ina bisimilla moɗon han émission o yombara weɓara ko noon rek en weltanto bukana kadi ko joolako in jewmirel safi fan Aminata Koli in jewmire safi depuis Gambi in jewmire safi Aminata Goudiaby in jewmire safi depuis Yoff Laysane in jewmire safi depuis Malika wa Malika fu mi salmini be Laysane mune ma kajatu mal hanga lan moma gëna jaaxal yow peul nga wala joolaa nga man ko man lepp la ndaxte soose la légui sax Laysane jomire safi fa wa gudompa kambe kadi mi lo salminabe mi yejjitani be wano madame Diallo kankadi mi do hiwro mo moƴƴa et toute la famille Ba kambe kadi mi lo salmina wa samini kambe kadi mi hiwrike be mi yejjitani wonirbe Kolda kambe kadi mi do salmina be moƴƴa hina seeda surtout ma wa Velingara nabe mi salmini on moƴƴa hina seeda nenam Mariatou Balde madame Sabali depuis France kankala mi salminimo e kala ɓiɗɗo pullo wonɗo France mi salminimo Espagne aussi mi salminiɓe ɗo andi ɗe balɗe yette balde ɓe no welti par ce que ɓe yi Alphadio Dara tonto Espagne mi salmini DJ Junior kankadi mi salminimo mi salmini le boss Baba Galle kankadi miɗo salminimo depuis Espagne e Amadou Lombalde depuis Espagne naɓe fof mi salminiɓe koto wuri mayade bandi Mike clip makko keso salmine mo yaadi e clip o kanko woni Sister Aisha la princesse kankadi hino mo ɗon e Velingara mi salminimo moƴƴa Velingara naɓe fof salmina wano tuuti besel aussi kankala mi salminimo Jams kankadi miɗo hiwromo giɗo fulɓe giɗo artiste kanko woni Adama Sabali e giɗo Jama TV Adama Sabali mi salminimo moƴƴa hina seeɗa mi anda han horo kettuɗa mais mi salminima Sabali ceɗɗo ɓalejo mo ñamta laalo Boubacar Balde depuis Italie kankadi mi salminimo ko koto an addanam bandi Mike Ulo debo na yodi mboyonta Ulo debo malalo Mboyodi mbolabi mbesagu ko pulo Ulo debo malalo Mwenyeji mondari ko kange jama ngenya na pulo Ulo debo malalo Ulo debo na yodi mboyonta Ulo debo malalo Mboyodi mbolabi mbesagu ko pulo Ulo
jabama ɓe sagundi magugo pullo Allah jarama nene baba jarama. Mes parents sont d'école, je suis fier d'être école. Weltare fulbe nanama, Dieu merci Allah jarama. Fulbe ngile watu yoni, fulbe Niger, fulbe Congo, fulbe Pigo Dimo, fulbe Mali, fulbe Senegal, fulbe Pigo Dimo. Dimo okago anda mo nyamara, fullo nyamda gete mo nyamari ba. Fullo tani dina weidi, finina dina weidi. Fullo debo malano, fullo debo na yodi mboyonta. Fullo debo malano, mboyodi mbolabi mbesagu ko fullo. Fullo debo malano, mwenyeji mondari ko kange jama ngenya na fullo mo. Fullo debo malano, fullo debo na yodi mboyonta. Fullo debo malano, mboyodi mbolabi mbesagu ko fullo. Fullo debo malano, mwenyeji mondari ko kange jama ngenya na fullo mo. Fullo mauna no pimo wasa gandal. Gandal eneni ko hadoma, minda milando hadoma. Milando rongondai iudima, iudima dena wedi gambadi, iudima dena wedi gachiku. Ala na metima velima hala na pulamo. Takudi bauli tonundu na bauli, nije na ndauni girere na maune. Sangi labi santini na wedi, sangi darle buri wedu rewbe. Miasani wanda kongomiko, miasani wanda kongomiko. Wanda pulo, jaya mbata wangangal, utele pega banduam. Esara sabi udiem. Pulo debo malala, pulo debo na yodi boyonta. Pulo debo malala, boyodi bolabi desagu ko pulo. Pulo debo malala, porko pulo na yodi. Pulo debo malala, pulo debo malala. Kami ko sang, pulo rakam nake. Pulo debo malala, pulo debo malala. ni bandi Mike kankadi o weltanama moƴƴa pullo debbo pullo malama pullo debbo malama pullo fop ko gotum ko mbimi e mbimami ko ɗum waɗi mi yejjittata fulɓe wonirɓe Burkina kamɓe kadi miɗo salminaɓe en salminayi kala ɓiɗɗo pullo ko woni rek en indimo jaam ñalli e makko ɗo e émission meɗen nantodiren pulago on wawi wadde 78 116 82 38 78 116 82 38 wawa jokkodirde e Sister Diha ɗo e émission meɗen nantodiren pulago Julde Kande depuis Espagne mi salminimo Ceerno Kande may lay remercier bu baax a baax kontaan naa Thierno Ndiaye autant que pour moi Thierno Ndiaye may lay nuyu bu baax a baax di la remercier abiyoma bi toni bi rafet na torop masha Allah rakk wuri baabi rakk wuri baabi kontaan te wuri tabe kontaan na ndaxte bu moy saw mag mu ne ma li nga sol lan la rakk ji man ko Thierno moo fi jaar Thierno Ndiaye depuis Espagne kanko addani lan conci ɗi okkilanɗi cadeau d'anniversaire mi weltike yo Allah okkormo ko falɗa dandama ko hulɗa firta arsikeji dumbakata koto wuri ɗen wawi yadude yehen Bissau ji 15 o si hinomo ɗon rek o wawi arde mi salmina wa Bissau fo hina o ma o ndesal mi salminiɓe Bissau fo ina o ma o mi salmina tata an Salimatu Diallo ɗon e Dungal mi yejjitani wonirɓe Sulabali kamɓe kadi miɗo salmina ɓe moƴƴa hina seeɗa ɗon ha Tankon Fara ha Patta kamɓe fof mi salminiɓe Sinthiane Demba Ansata kamɓe kadi miɗo salmina ɓe moƴƴa hina seeɗa mi iwarton rek mi ara Salikeñe naɓe mi salminiɓe ha Guire Yero Bocar Salamatu Baba Galle kamɓe kadi mi salminiɓe e Bagadaji kamɓe kala ɓe salminama koto wuri horo kettuɗa
way kam addande avenir Fuladu sino ɗon tan addanalam mo mais hare way wadde kadi 78 116 82 38 78 116 82 38 wawa jokkodirre Sister Diha ɗo e émission meɗen lantodirem pulaku ko ni rek. Dinato, gala am dinato. Bottom do, beselam bottom do. Bottom hofum e bottom nakom do. Keje gangonda e bottom ilarama. Dinato, gala am dinato. Bottom do, beselam bottom do. Bottom hofum e bottom nakom do. Keje gangonda e bottom ilarama. Mi yewni rima, gidorongonna da. Mina noda notu, telephone na banta. Hodum banno mami, ha kondo gertami. Hodum bino mami, ha kolo bantami. Wara lobanam sheri, wara lobanam baby, wara lobanam. Je t'aime, tu sais que je t'aime. Tu m'aimes, je sais que tu m'aimes. Dinato, gala am dinato. Batom do, beselam batom do. Batom hofum e batom nakom do. Keje gangonda e batom ilalama. Mami longin ma ladum di weli di fotin jidanje dama ayro sudoro pijen baden ma bumel man mala mum seri boy madan sa pepe ngamay chokota urnam arurnam mida maite arurnam dinato gala am dinato batam do besalam batam do batam hofum e batam nakom do keje gangonda e batam ilarama dinato gala am dinato batam do besalam batam do batam hofum e batam nakom do keje gangonda e batam ilarama so yidi mi yidi andu dum mi pari so pari mi pari andu dum mi yidi armbaden sinap mbaden estati armbaden sinap natin in the TikTok njaene sagara mbara kam de pepe sumi woni batonga rango na capitaine lamdi kam iwdi mbimi yoko mano Allô, salam alaikum. Ça va bien? Awa asalmitama. Awa Diawa depuis Maroc misalminima andi que awaka la princesse parce que c'est un direct voix o ko unique an hamili andi tude awa bismillah mada jantam mi woni alhamdulillah vraiment weltima je suis en face mino dini min darama YouTube. Merci beaucoup Awa mais la wawi ɗutude volume portable o pour mbawi famodirde moƴƴa. D'accord vraiment émission o weli yoɗimi weltima. Merci beaucoup. Weltima Sister Dia yo Allah okkuma jam waɗanama jam cellal. Amin Allah okkoren jam. Vraiment ka neɗɗo moƴƴo gonɗo. Machallah. D'accord aussi mon c'est bien ou bien? Oui, c'est bon. Allez-y. Allez, émission ma weli yoɗi vraiment. Machallah. Weltima min beltima vraiment. Min ɓuri weltade Awa. Moƴƴo yo Allah yomma Allah waɗanma jam vraiment. Amin yalla waɗan en jam enen fop. Merci beaucoup vraiment ma chère weltima. Merci beaucoup, c'est gentil. C'est très gentil vraiment. Merci beaucoup, à bientôt. Ok, merci Awa. Ndesan tellement mais andi o ronko hebude ko wala parce que gilanane no wulla Awa mi halnima minima giggol ala joddi si goddo yidima ala joddi makko ko dum wadi min buri ma weltade
min ɓurima weltade ko hadi innude koto wuri jonna mi soir mi fompa gonɗi an ɗin ko sabude hinolan ko télé ko ɗum waɗi mais nak mi weltima yo Allah lanɗo yoɓu en ko moƴƴi enen fof acca jikke hakkude meɗen ha ɓooya juuta par ce que aduna ko sabu lakara ko sabu kata wuri addanam musique o ɓaari ko tati gaddanɗa kam jaaden tati salminen Jams wa label Jams Pro kamɓe fof ɓe salminama kanko tati kontimmo Jams Production. Dinato, girl, I'm Dinato. Bottom door, beselam bottom door. Bottom home, e bottom nakom door. Keje gangonda, e bottom ilarama. Dinato, girl, I'm Dinato. Bottom door, beselam bottom door. Bottom home, e bottom nakom door. Keje gangonda, e bottom ilarama. Mi yewni rima, gidorongonda da. Mina noda notu, telephone na banta. Hodum banno mami, ha kondo gertami. Hodum bino mami, ha kolo bantami. Wara lobanam sheri, wara lobanam. Wara lobanam baby, wara lobanam. Je t'aime, tu sais que je t'aime. Tu m'aimes, je sais que tu m'aimes. Dinato, girl I'm Dinato. Bottom door, beselam bottom door. Bottom hofum, e bottom nakom door. Keje gangonda, e bottom ilarama. Dinato, girl I'm Dinato. Bottom door, beselam bottom door. Bottom hofum, e bottom nakom door. Keje gangonda, e bottom ilarama. Jaden tonjida, kajen pijen jalen. Soko nyami jodi, mami longin ma. Ladum di weli di fotin jidanje dama. Airo sudoro pijen baden ma bumel. Man mala mum seri boy. Madon sa pepe nga mai chokotan. Urnam, arurnam. Nida maite, arurnam. Dinato, girl I'm Dinato. Bottom door, beselam bottom door. Bottom hofum, e bottom nakom door. Keje gangonda, e bottom ilarama. Dinato, girl I'm Dinato. Bottom door, beselam bottom door. Bottom hofum, e bottom nakom door. Keje gangonda, e bottom ilarama. So yidi mi yidi, andu dum mi pari. So pari mi pari, andu dum mi yidi. Armbadin sinap, mbadin estati. Armbadin sinap, natin in the TikTok. Njayin ne sagara, mbana kam de pepe. Sumi woni patonga rango na kapiten. Lamdi kam iwdi mbimi yoko manoken. Uwelo, jiwo dimbo. Dimbo dimbo, awo di dimbo. Uwelo, uwelo. bismillah allo Allo, assalamualaikum. waleykum salam Sister Dia Jallo Jiri. kay wonni Salmina ma patron ma salminta maɗo. patron an E guro aɗa andi koy. non andi balde ngal fi wiyo ko patron ji an joni mi fala andude inde de rek No, tanke inde nde a ñablama de kono ko numéro Dubai boɗo manoddo. o ko yette baldejo o wonni yette bajo o wonni Awa, parce que gati sa kanko woni patron yette bajo o Tigi a hettini. bismillah ma wa Dubai Salminama programme ma o welino ɓete. merci beaucoup a weltanama Neɗɗo yiɗo laara tati vidéo machallah waɗi fayda no ɓete. merci beaucoup c'est gentil Kono noon tigi en calmini sehilaɓe e laaroɓe fof. Min calmini sehilaɓe ma e laaroɓe ma ɓe fof o sahaa. merci beaucoup c'est gentil en calmini yette sabali o hannon mbo ala connexion teddugal ma. no sabali ngajo hino mo tami connexion no tami crédit mi andi ko nangu rek No, ala. Yo, nangata ko o wala connexion? no o nangi o hina ba yetta hina balde o yetta
enquête ɓuro ini seeɗa min auditeur no gaddana kam artiste mo a faami no inchallah tuuti besel wona ara faami mo mbiyanmi o no am artiste ma ko tuuti besel ƴiwe ɗengal noon tuuti besel probléme ala en calmini koto wuurine koto wuuri a salminama wuuri miɗo calminama no feewi ok kankala weltima ngati en calmini jam production e mélange ramero jams o weltanama kankala o calminama no feewi a faamina mi faami inchallah tuuti besel kay o ara jo amom de ko ide amen kese on ok probléme ala tuuti ide amen kese ko min gadi yaltino ko on gadda e besol ko ngari gasi a faami tigi a jarama merci beaucoup a weltanama a jarama no feewi Diallo ok merci o weltanama kala wonɗo Dubai kadi o salminama Dubai naaɓe fof salminama par ce que kamɓe kadi ɓe wakkili chaque émission ɓe loddayo kamɓe wonirɓe Dubai ɓe mais mi yejjitani musidɓe an haalpular ɓe kamɓe kadi miɗo salmina ɓe moƴƴa wa Pindi wa DSTV bisimilla makko allo bon no wawi artude hay joni e 78 116 82 38 o wawa jokkodirde e Sista Diha ɗo e émission meɗen lantodiren pulako allo allo oui ça va salminama mi salmitikema bisimilla maɗa mais an to biya a waɗi kam surprise de machallah merci no ko Kenzo production mais min mi nariɗo an haala seeɗa ko ɓe matti bon non maɗiyata konko maɗiyatale fof malomɓeɗami merci beaucoup almaji ko tula amin ya rabbi ndelon Kenzo production yaalo iko mo ni natata i ɓalo na lata ɗon jimati ha wolon toñata te namole ɓe mande a kan folajan te nalonne ko ite funtitale te ye mollonne par ce que niyaje yeñi kawol ɓe moy oui haninte niyaje ɓe fula kam folay kamira ko fomɓe fuloti ha satar manque fuloti ɓe manninkoti pur yayale non mariata ɓi nela kaw moy mum naɓe mande a kan fola malomɓe kala no ñamen ko je suis occupé ko non il faut me participer mais est ce que yalo nen tolmo fulomol ɓe continue la fula kawna ide yo fuloti walla ɓe manninkoti folo non entemo fulolti yo fulol ɓari ilo munne ko feguer sénéatal de mais yalon kululta wolta li ko fuladu pakaw balanto kunda waaw wa joni affaire pularo mi weltima ɓuuri wona seeɗa min ɓuuri weltade ɗum ko mi haalayno ceɗɗo ko moɗayni traduire min a waɗi kam surpris par ce que mi nani ano haala ceɗɗe te ano haala pular a wayi comme no Kenzo production ni ndesan par ce que min sa nani mino haala pular sikka komi pullata wona mi pullo ko noon way franchement mi weltanima bonne continuation merci beaucoup e mino salmina Riol Dio invité mo o han mino wiyamo yo hande change mboyo ɓay Kenzo production waɗi occupé seeɗa mais so wona nan question ji pose anno ma mbo rappela ɗum ala wawi arde a wawi arde holal tan heɓorako ka kuppat a kuppat tawel ngel non salminanakam pula du fop inchallah wiyaɓe yo noɓe par anniversaire dj Bouba o han inchallah kala France Riol Dio nombo ya kala falaɗo ide Riol Dio eyi Kenzo production e Riol Dio hande kono anniversaire dj Bouba ɗo inchallah d'accord ok a salminama sister te anniversaire Kenzo production kala ko le 30 octobre inchallah ɓe fof onon fof ne invité kala grand wuuri mino salmina Boyo Passage eyi jarama Boyo a salminama ok merci Kenzo production o weltanama ko non rek par ce que neɗɗo kala ko wonɗa ɗa foti wadde addotew e ngal ɗengal min komi pullo Fouta mais si mi wowli aynay ko fuladu komi pullo fuladu si mi wowli ceɗɗe aynay komi ceɗɗo si mi wowli jola aynay komi jola par ce que laysane ko lalli ko hino ni ko ɗum woni aduna kala ko yaɗa yo ƴettu rondoɗa waɗa hoore maɗa ko ɗon jeeyaɗa par ce que sa yombini wima o rek a heɓay yimɓe a heɓay ko faaleɗa te si a heeɓi yimɓe haray a heeɓi jawdi ko ɗum waɗi tagaɗo jippin hoorema ala ko ɓuri ɗum welde koto wuri acca
Salma amen Salma binta Kaba Kaba tuti badem tuti Mamadou Maki Maki Seydou Balde Seydi Amadou Amadou Hamadou Hamadou e Bouba ko Bouba woni godda o woni godda nenam o para o yaye mi accara on bappa mi accara kawo am Bouba Kumba mi salmini pifulatu mi jari on mi salmini pifulatu mi jari on jari ma nene am tima baba mi jari ma nene am tima baba tima nina wabadiuna mi kampinima nina mjekani baba mi kampinima nina wabadidira mi kampinima nina wabadidura mi kampinima mi okkani neneji sare dorodi mi okkani neneji sare boseje mi okkani neneji bonkontodi mi accara sare kababe mi woppara sare bayelbe mi salmini ha daru mi okkani pajana dembaji dere sincan falli sincan darla korasi mi woppara sunko dumbe mi salmini leydi kaja kande mi salmini nene kara beladiko mi salmini tiflat weltima yarima nene weltima baba yarima nene weltima baba weltima nena wabaduna mi kampinima nena mjekadi baba mi kampinima nena wabadidira mi kampinima nena wabadidora mi kampinima mi jari metambalo weltima mi salmini be munting yarima mamam kumba jabu weltima alla yurno yabo faruma kanni nena wabadiduna mi kampinima nena mjekadi baba mi kampinima nena wabadidira mi kampinima nena wabadidora mi kampinima Black Wake Up. mi komi tuti besel nene am ami kumba tuti am min komi nene ma mami ma tuti besel mami ma bingel jali mami ma bada jali mami ma fulbene dam mami ma ko mami ma ande ko mami ma sehla be am jali be wondi be am jali be neneji am jali be mbiyo bi ko mami ma fuladu ko mami ma fulbele bam toyima fuladu le bam toyima daren fulbe hanki daren fulbe hande alhamdulillah rabbil alamina e fulbe fulbe barke fulbe biwde ko gorum woni fulbe be fulbe njurmodiren bedawe ko dum da berowe ko dum do misalima bimi ko gorum bimi ko gorum mami ma tuti besel mami ma bingel jali mami ma bada jali mami ma fulbe dam mami ma ko mami ma ande ko mami ma tuti am ko mamboyima tuti am ko mamboyima bingel jalijo bingel jali ko mamboyima mi kumba wiyo ma
ke danede imbe madabe bingo ke danede gorko debbo duga el mangel sambu hari sambu kunna idaka korombo woda tuti besel mami ma bingel jali mami ma bada jali mami ma fulbele da mami ma ngandel ko mami ma ami kumba jalijo nene ma ko jalijo gajja kande jalijo dabeles jalijo garamo ko ba jalijo Mami Ima tuti besel Mami Ima. Mi Mami Ima na omo Dubai on. Bapullo a weltima di jalima o yawti masha Allah jonno hono watten bismi hobbe meden be parce que hina balde ngabe wonni be ko tonereebe bismillah modon kanko woni Real Jo kanko wo hewte studio do o yade sister Sophia Real Jo bismillah mada assalamu alaikum sister Diha salminimo mena salmina abaya tele o woni Jama TV mena salmina e badobe filmage kadi salmina ma carrément nak salminamo carrément kanko Real Jo sister bismillah mada Real Jo continue andatanda ok salamu alaikum fuladu salamu alaikum kettoroɓe Jama TV enen ɗo gondi hande sister Sophia Riol Jo kala ariɗo sister Diham mino salminama carrément mino salmina DJ Buzz e technicien ji maɗi foof merci beaucoup a weltanama kanko ni Real Jo o salmini jama on foof hino mon ɗo e émission meɗen nantodiren pulako sister Sophia bismillah maɗa mais tiye toute bella merci sister Diam mi salminima buy wona seeɗa kala ko wonɗo mi salmini ɗum buy wona seeɗa ko on sister Sophia la voix d'or du Fuladu from Jamtan Fuladu kala ko hettoro on mi salmini ɗum buy wona seeɗa merci beaucoup kanko ni sister Sophia la voix d'or mais sister Sophia ɓornande ma nde yooɗi machallah ko noon tigi sister Diam mi weltima jarama ko mi hollira pulagu ɗum ɓay ko bon ko télé fulɓe ko pulagu bon ko ɗum waɗi be mi hollira pulagu ha Paris kala mino waɗi fierté wongol pullo ko noon tigi merci beaucoup fierté wongol pullo parce que ɗo sa nani pullo ko ngari ki taw ittoɗa yiide ko yesso ko ɗum waɗi waɗanɗa men cosaan hollirɗa pulagu wonde kadi Real Jo bismillah maɗa halnamen hombo indete Real Jo ko noon sister ko min woni Real Jo from Jamton Fuladu forever Riol Jo ko woda ko sare suma commune de Bagadaji région de Kolda machallah groupe o non ko groupe Jamton Fuladu hande ko men jimoɓe machallah yettude Allah bay minen ɗo jooɗi e télé kay mom weltare buyi quoi min ɓuri weltade merci beaucoup min ɓuri weltade parce que si a noddi goɗɗo o notike ma ko am ɓurta weltade parce que koɗo e weeli surtout ma ɓe yo saɗiyade saɗiyade mbaɗɗa weeli ko jantan garduɗa ko ɗum waɗi nak mi welti par ce que ko jantan garduɗon machallah MC gila fuɗɗiɗa e musique ko honne tuma 2014 depuis 2014 mi fuɗɗi yaltinde premier single amo ko 2014 yalti on hiran kala mi fuɗɗi musique eyi 2014 on hitan fuɗɗiɗa kadi wadde single ji walla clip ji walla non mi yaha 2014 mi yaltini premier single 2018 mi yaltini clip goro ɗum woni accident pourquoi accident ko gananta ko pourtant hollude yimɓeɓe hoko yimɓeɓe pori wadde par ce que minen jaliɓeɓe hande so men kalani koko fota haalayde ko min kollani yimɓeɓe ko fota hollede ko an a tawata heddi quoi tawata jaliyamen o nafani hay hunde par ce que ko min gimmani daranigol leñol ngol imminde leñol ngol andinde leñol ngol kalan ko hoko yimɓeɓe poti liggorde e hoko yimɓeɓe poti accude par ce que ko ɗum addi son accident o ko accident mbannoɗo takko galle amen
revo ko ɗon mi heɓi ɗum miijo ngo ko ɗon mi heɓi ɗum ko ɗon miijo ngo ari ɗon texte ji maɗi ko an windata ɗi walla non ko min watta produire kala ko jiiɗa hannde riol jo yaltini woni single ji walla vidéo ji gananta ko min waɗanta ɗum hoore am produire machallah gila fuɗɗiɗa yaadude e sister Sophia mais oɗo question ko sister Sophia mi landotomo sister Sophia ay e Real jo ane hombo fuɗɗiɗo yaadude Riol jo ko fin 2017 mi fuɗɗi yaadude gila fuɗɗiɗa yaadude e makko ha hande a heɓani hen difficulté non mi heɓani depuis fuɗɗi yaadude e muɗum min dal ko mimanno dana kono depuis fuɗɗi yaadude e muɗum dal mi ɓeydi dal heɓde gandal ɓurgal noon dal eyyi mana gila yaaduɗa e makko ko gandal waɗima emporté ko ɗum heɓuɗa hen mais gila fuɗɗiɗo musique onon o hoɗum musique waɗi on hondu heɓuɗo e musique c'est à dire ko hondu heɓuɗo e musique ko weeli e ko metti par ce que ko ɗin ɗiɗi yadata c'est ça ɗon ko noon quoi musique hay moom min heeɓi ɗum weltare buy heeɓima hen kalan ko noon quoi hammel seeɗa Boukary seeɗa hande weeli han ma janggo metta musique dal okki minen connaissance okki minen ko heewi dal okki minen connaissance okki minen yimɓe okki minen cuuri hen minen cuurori kadi e jinnaɓe amen ɓe hen ɗum pi ko musique waɗi ɗum wurde noon piyu metta welde quoi woodi hande mbe weeli han janggo mettat wurde ko waɗa noon wawata foof welde wawata foof welde wata foof welde wata foof mettude ko ɗum koto wuri si clip no ɓatti ɗon maye yaade e clip makko kanko e sister Sophia Kumba Fuladu Jolly but I'm done Fuladu Fire on the free car Kumba Fuladu Yelli gana le turido Mama wo over abi Waya maja mama hoa hoa Kumba Fuladu Yelli gana le turido Mama wo over abi Waya maja mama hoa hoa Chechele yanti Ken gese mento Chokele pape Kida lala temende Biwilti uri Bimi uri hande babo Duma tungu ari Kirali majali jadi Kwani bimbilau Bedi nauran mimi gawu Bejol ka jumuwar Bedi gawa gerte Bedi gawa gauri Tafula dumen Bedi gawa mara Hey bimi uri Kumba Fuladu Yelli gana le turido Mama wo over abi Waya maja mama hoa hoa Kumba Fuladu Yelli gana le turido Mama wo over abi Waya maja mama hoa hoa Ndungu simti Daunde nati Ndungu amro Pawi naomi Ndungu laulu noko Na inyaki Hammi bitere tampere aranime Emino dini wudi bere ngar kumbaro ka edemba na ndungulum ribe boronka na juroronka Kumba Fuladu Yelli gana le turido Mama wo abi Waya maja mama hoa hoa Kumba Fuladu Yelli gana le turido Mama wo abi Waya maja mama hoa hoa Demmi gerte demmi nyebe demmi maro Awa hande chanyangal bitani kam faro amto Mina hoa jolli ho babila de nyaka De jaunde Fuladu Le handi weli Mareli bendi Gertele bendi Kawele bendi Yebele bendi Awala mudum maliremen Chodaname Dung wala raga jam gale Dung wala raga jam gale Kumba Fuladu Yelli gana le turido Mama wo abi Waya maja mama hoa hoa Kumba Fuladu Yelli gana le turido Mama wo abi Waya maja mama hoa hoa
ta weli weli moƴƴano pour ko ɗum Kumba Fuladu Kumba Fuladu ko pour andinde yimɓe ɓe yo wurde nde ko ma liggoɗa par ce que si a liggaki ana wawata wonde hay hunde neɗɗo mbo liggota ko a dawata fini weeti yo ana jooɗi a yahoyata ha balloɓe maɓɓe ta mbawatamo wallude par ce que nangani sooɓe awa neɗɗo kala ɗo gonɗa hande nde wurde liggo hay koɗo maɗa han liggo sa liggima han a yiyan nafaka muɗum quoi ta fadani ñanoyo ñane okoram ko ɗum wadde son Kumba Fuladu jen liggue nene turiɗo mama turiɗo aw ko andingol yimɓeɓe yo yimɓeɓe ha joni e poti remande koye mumen e poti ligganade koye mumen ɓuura koye mumen kadi ko noon tigiri woniri ko par ce que enen Fuladu ko ɗum ganduɗen paraji e guesa ko ɗum ganduɗen de ko ɗum anduɗen kay paraji ɗi e guese ɗe bon ono musique ko welay on walla kon taw non musique a wawata yiide ko tawruɗa bamma ko tan mbawata wadde walla ko tawruɗa jinnaɓe maɓe koɓe mbaɗa ko ɗum tan mbatta par ce que woɓɓe ronet waaw c'est ça ronet min tawa min mi tawani Jaliya Riol Jo tawani Jaliya kono noon mi andinama histoire goto kadi Riol Jo wooda ko godami ko Jalijo goto gimminoɗo Mali ari tawde ari saare amen bo ari saare amen ko jeudi wanno min noon ko vendredi pemberenomin bo ari ɗon bo ko Jalijo koɗanoɗo ni hoddu en ni ko Jalijo mbo Mali bo ari ɗon mbo hiiri mbo yo ko mbo faala hirde ɗo mbo hiiri ɗo jeudi jemma o pi mbo hiiri ɗon ha ɓen ɗo go yo faalayade wiya ala a yata par ce que janggo inde bobo ɗin ɗo ɗum woni jour mbo mi femɓete o ɗum ko aljuma mbo yiya inde bobo ɗin ɗo mbo no acce tan mbo yiya ko ma tan mbo mambo fada inde bobo nde ayi après ni o fadiri inde bobo nde ha weeti bobo inna ha pari ko ari o ƴetti kam o du'i ha pari yo o ko Jalijo wonoyta ndessar awa noon min on mi ɗaminanoki ho mi yima hande ho mi ɗaminanoki ho mi yimat wona Jalijo mi sikkano ɗum mi waɗano ɗum hakkilam to par ce que min ko école to ɓurnomi basorde mi waɗano noon kono hunde yo Allah kala ko feccima kam ko ɗum ɓangta awani Allah addiri Jaliya o nde nangumi ɗum kala machallah yettude Allah e duwaji jaabiɗi Sister Sophia annon Jaliya gangal Jaliya o mi tawani mbo bon ko Allah ran okki kam saabu Allah ko feccima ko a daɗara ɗum il faut jaada e muɗum o fecci kam ɗum kala mi jaɓiri ɗum juuɗe 10 mais mi tawani Jaliya Allah ran okki kam dande Jaliya dal machallah ɗo andi diwo moɗo on no weeli dire ko voix ji moɗon ɗi ko ilik ko groupe goro ene ko hawtindir voix ji ɗi wattonɗi ɗumɗoni gollirɗon ɗi ha ɗi woni gotum c'est ça ko groupe goro won ɗo andu liggodoɓe kam mom si liggodo han ko heewi nandat quoi ko heewi nandat hay ɓornuɗo ndi a tawat siko worɓe han e nandi style ji ɗi pingonan style ji goori quoi ɓe yo ko nanduɗi diwrara yo ko nanduɗi diwrara ko nanduɗi diwrara ko noon tigir way mais Real Jo jar Real Jo mana holto rewɗa hande ha yettiɗa ɗo ɗon ko noon neɗɗo kay mom mbaɗi carrière seeɗa par ce que depuis 2014 wona hande fuɗɗi hebde duuɓi seeɗa hay si juurani boyi hen kono fuɗɗi hebde duuɓi seeɗa carrière o kam mom machallah par ce que neɗɗo dulaji kewɗi rewi erdama ha kam mom hande kam mom machallah yettude Allah connaissance heɓima hen yimɓe keɓima hen normal par ce que si weeli ya wurde ko metti o meeɗat weloyde awa kala ko weli meeɗat mettoyde a waɗin pi jarjarji hande men kawriɗe des fois yahat programme ji kawra e ko mettima des fois jaaha kawra e ko welima quoi awa wurde waɗa noon ɗin pi foof han groupe Jam Tan Fuladu hawri ɗin foof men kawriɗe men kawranno ko metti men kawranno kalan ko weli kono ɗum piwi ko noon tan Allah hoddirirno noon le jarjar kalan ko ma woda hen jarjar ko ma wona hen mais c'est à dire hay joni komi faala ko a jollani kam ɗum Real Jo ko holto o fuɗɗi janggude holno o gerda ha o yettiɗo par ce que andi an a inni musique o jande nde ɓurnoɗa wadde feetew eyyi mana ko toon hakkille ɗe wonno mais tawɗa ko ma jokka musique o joni ko classe ko holto fuɗɗiɗa ha hewtuɗa ha accuɗa bisimilla allo Allô? Oui, ça va? Salam.
Assalamu alaikum sister Dia. Oui. Real jo salminama kami Aisha. Yeah. Si Real jo. Oui. Wino video ma kala saha mi ɗon mo laara YouTube kono caggal neɗɗo andama no feewi. Non way. Ɓuri ton taɗuga. Non mo laara kala saha natumi YouTube mi laara ɗo bakkula ɗum. Aha. Ille de? Ille nde ko numéro Dubai o ɗan sista Aisha. Ok. Bismillah. Yeah. Weltanama mawɗo. Yette Bajo. Yette Ba. Machallah. Moɗo waɗi fayda no feewi. Golle moɗon ɗo Allah naɓiri yeeso. Amin. Ya batte Allah darne dari ɗon ɗe Allah wallu on funto en to kem ɗon to. Amin. Si kono miɗo ɓuri ɗaminade Real jo ɗum ɗon ko inde artiste ko inde maɗa nde miɗen ne jiɗi andu no feewi. Non way. Si inde nde miɗen fano. Min ko Amadou mi yire. Ko Amadou mi yire. Amadou yettode. Ñamajo. Ok kono ok min beltima wallahi min beltima mawɗo. yo Allah naɓiri yeeso. Amin. Yo a jarama no feewi. Ok mawɗo. Ok min beltima ɓuy. Ok ɓe nana inchallah. Jarama no feewi. Ok jarama. Merci Ba depuis Dubai o weltanama moƴƴa hina seeɗa kangadi ko guiɗo émission nantodiren pulaku Real jo o a hallimo indema nde joni ko jar o holto rewɗa ha hewtuɗa ɗo e classe o mbo accuɗam sikki na classe nanditeji ɗi accuɗaɗe. Ko noon min ko zogon mi woppiri école. Ana woɗɗoyima yara woɗɗo yaaki de zogon mi woppiri non mi welnano artiste goto on wonno idol am ɗum woni MC Kalabante wawi haysi on gandama o wawi nanon mbo kanko fula dow kankalan mbo haɓantono fula dow mbo haɓanto ha joni ɓay mbo no wuuri message muɗum ɗi kono fulal ɗum ɓamtori no yimɓeɓe no jokkiri golle gacciri ko heewi ko awa ko kañ hande concert ji men jahanno ko kañ wonnoni ha idol am kañ ɓurannomi hettade kañ ɓurannomi abbade kañ ɓurannomi ñemtinde awa ɗon kalan e tawa eko okke Real jo doole par ce que mi welnanomo neɗɗo noon kala ko belaneɗa ɗum ko ma kollira ɗum awa MC Kalabante wonno idol am kanko wonno idol ma MC Kalabante kanko wonno idol maɗa ko noon way sister ɓe ngala homoni idol mbaɗa. Min dal idol ammo dal ko puɗɗannomi yimde ko ta wattu ko Maya Diaw tan mi nananno bon ko welani kam Maya Diaw rek min kalan bon mi okkani ɗum hoore am kono haɗi mi ero mi wa'ana muɗum ni bon comme ko ɗi welani kam hulagu dal se yimerantami no welti ɗum waɗi ha mi natti e jaliya o bon ko Maya Diaw wonno artiste en préféré o kono simi fami anka la diva parce que Maya Diaw ko la diva ayina ko la diva o wonno parce que ɓaari o feƴƴini ko illete wonno ay joni aya lawlanɗo hoynane ha waɗa ko ɓuuri ko Maya Diaw waɗi parce que goɗɗo ɓe si a ƴetti goɗɗo idol sago ma a waɗay ko ɓuuri ko on ko waɗi ko yo Allah hokkuma cellal sellila daɗe moɗon ɗe hokka on ha ɓuuro idolji moɗon ɗe partout dans le monde koto wuri Sénégambia koto wuri aduna Sénégambia après ɓe ara ɓe wonala acapella Sénégambia koto wuri MC Galissa Real Jo mais horo MC bon fulado o wattu MC lo fulado wow. onon fof hawti groupe o minen fof hawti waaw groupe o ko parce que andi wodi woɓɓe ɓe yadat har seeɗa après ɓe feccondira non ko noon minen noon kam moom Allah wattide minen machallah minen muñidirani yaw yimɓe so muñidirani o muñidirani tan on poolat quoi sinon muñidiranani han ñande o waɗat groupe ñande o on feccondira aɗaɓɓe woɓɓe ɓe jaada
on feccondiran minen muñindirani minen jurmodiri ko ɗum woni aduna yo wurde noon kalan ko noon waɗa si an muñindiranani han haydula a jara par ce que souvent kala mo bakkiɗa groupe peccodirɗa e muɗum ni wayna ko arti à zéro ni ko noon way kay fuɗɗittoɗo ha joni taka fuɗɗitto defano ko fi ndiɗon tande yakkima ko ma defiroɗa wonde defareɗa quoi koto wuri Sénégambia la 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 Galis la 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 Yaljo la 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 Laborane me Gali Lavelane me Laborane me Gali Lavelane me Sénégambia Ira Laborane me Ni Lady Guinea Sénégambia gida da wela nimmi jam da pakaidi gida jam da patampo la laisse passa a jam yaura dal tam le jungo gida mina ya hagambe dal tam le kaide mina nata gambe la gada maya gida on chal mina ma bebe sincho sambaru don gali wata bebe sincho sambaru jeggo de musigida den moyna bernde bimi jeggo de betene gida den betena hakel Laborane me Gali Lavelane me Laborane me Gali Lavelane me Sénégambia Ira Laborane me Ni Lady Guinea ki jape jabande monde dillimi bandu rotimi miro mi joji amdi jirpira bandam la yippe kambe hono hamme wata taw bernde jabta taw mami ulla nyane bayni reme de abomi kambe kedi e kulale bayyo mi yahannin yaha arta bonani la boy de dole hotirade fere amore mere labura nemme gali lavela nemme labura nemme gali lavela nemme Sénégambia era labura nemme ni Lady Guinea lavela nemme labura nemme gali lavela nemme labura nemme gali lavela nemme Sénégambia era labura nemme ni Lady Guinea lavela nemme Koli kumba dada Don Gali Wada Koli kumba hope Don Gali Wada Ilelelele La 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 Kala fansu la leja Ina kontendo punto Chakele enda Ela nammenaya May jam di hilo Be full berimbe Full labe barke Dia lit je fulado La yidde velina Way be me velina La yidde velina Hey be me velina May hammi tawani Ngoka mi dane Way dane jaliya Bagali bobo Oh be me le leja Ina Hey be me le gamen Banda I'll fire le banda Yeah I'll fire le banda I'll be me le pije Don't fool la lumen I'll be me le gamen Don't do la mede Sénégambia yeah wi hoɗum o so o Sénégambia so o ko hewno minen doole men keewi fansiji
Gambi minen ke fansiji Guinée joni fansiji Guinée di e fansiji Gambi di nodda minen souvent concert ji jam tan fulatu ngari gari aljo ngari kirane minen onon tammen cohli ga awa fansiji di kewi dole ha tay ko mamen yaltina o son Sénégal Gambi Guinée parce que fuladu ko ron buri basade kadi ko dum maddi o son taw fansiji de noddatan maabe mbadane sonji maabe kayen kala beltine pitali addi men bari o son parce que c'est un artiste ko fans c'est ça la wi ko fansiji de gokarama dole ko kayen gimmintama kay jippintama kayen kala jippintama parce que ko ni way tan gido ni gido e gagnoni hande be jidamma keba yitbe ha kewa jango ngiya wobbe e ndogama a wurde nde kalan ko non wada ko si gidobe ngalan gañobe gorta be jinora ko kadi ndesal est ce que on wadi fitri on artiste be wobbe wa bien sûr men baddi kay fitrin ji kay mom me waddi big boy on kalan ko fuladu bams on kalan men baddi Bams ngaddo kibaru c'est ça bon Bams kalan men badde fitrin boy am goro wiere Real Boy on kalan men badde fitrin be don tu waddul am ga o wattu kay mom wad non wobbe kala demande kam fitrin ji kono di parane raw jollo par rapport des artistes guinéens artistes guinéens je del kade no Guinée kam mom ala raw Guinée Conakry Guinée Bissau Guinée no ala raw ala taw ala sa hebi no bangat koto wuri mi wattidi on koto wuri mi hawtindiri on nani kono bebe waddul afribe so mabbe no don Bams MC e Bams koto wurinda MC e Bams anda tanda acapella hammi ari jumbo tande yamde Real nati kala jalina dadale nyongol ukere fuladu de ngare baden kolangal jambarobe daranina koni le nyongol bare kelle imbe bare kelle Kone sister baby and body killi Jamdu wali imbi and jamdu wali Alla beida jammo sura bali Hammi ari yumana on tane yamde Real ari yumana on tane mulla Dana welde ngo kami bimi gandon Fanti jidi Real jo salmini on Sister dia Real jo salmini ma Jadi jama Real jo salmini ma Sister Safi Real jo salmini ma Ammi ari manta on tane welde tande yam tande jinneji jo fanti ji amende Ya sister weltima moƴƴano hila seeɗa Bams nak mino noddamo mais mi anda hoto Bams mi ara hoto Bams hikkori o wattuɗo parce que mi fallomo o waɗa participer ko l'émission parce que mi noddamo téléphone makko waɗemo surprise ɗa andi ofkin waaw ofkin mansake waaw mais mi fala waddo fitri ala problème wala problème fala ofkin waɗo ɗum non ala problème ofkin ko grand amen woni ko non way ala problème ofkin ko grand mar ko awmin kali ko mi sœur maɗa ya par problème weltima eldare waɗi o salmini ofkin mansake mbe konton la fan parce que ko minen janɗiɗi tanaf minen fof ko tanaf men jande ko bulakan o woda be ko tanaf to wadi ketiji ko to halno no dum do natre musique ni ko dum wadi minima kon min kali ko mi sœur mada parce que ko mine on rek mi weltanike mo parce que kankali ko darani do leñol machallah ko to wuri Bams e Real Jo silo do ayo bon ko no rek de wayi ya son bien wayi darde goddum go de wayi darde goddum go wara waddo jikku balde ngabbede bon so goddo silo battilo ko to wuri
MC Loro Ola. Yeah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maten. Hono hen. Ala na tanala. Jambolo. Jam tangonda. Alhamdulillah. Amadou Lombalde borom Espagne. Amadou bismillah mana? Yeah. Jam tangonda misalmini o mashallah emission weli vraiment. Mashallah. Beltimo wa. Di real jam misalmini wa min lamdo siko jam tangonda. Salmini o mawdo misalmini o buy. Vraiment émission mon no weli ya Allah nabru fulagu yeso ya rabbi. Amin. Ya Allah nabru ligede yeso onon pimi duwani ma mashallah da welti. Amin. Real jo onon dungudum taw kari an wadi ngesa. Bena wadi bogi temdere. Ai. Bismillah ko dati dialo ja vraiment me welti ma duwadi noddu mi rawante bi ma salmina on taw. Merci beaucoup weltama wi. Jarama en gana wonde inshallah. Okay, merci beaucoup jarama. Okay, merci Mawdo. Merci Amadou Lombalde o salminama depuis Espagne e salmina Kuku Balde kankala hilomo jodi don e Espagne, Amadou Kande kankala hilomo Espagne, ke Ablay Balde kankala mo jodi don e Espagne. Espagne nabe fo salminama. Kala biddo pullo ko jodira o salmina wano Boy Kaza kankala o salminama moƴƴa hina seda. Bekay kankala mi salminimo, mi salmina DJ Jatambalo kankala mo jodi don Sergio Ramos gendam o mi salminima. Italien nabe jam nyalli e modo MC Real Jo min kay MC Galisa woli ko hakkil MC Galisa labori kam mi andara hono o labori kam mais nak MC labori ka en salmini mo moƴƴa ile mo jerte de me fadiga parce que mine me wadani dungu hikka me fadig gerte de si Allah jam ko to wuri horo kettuda
dafay la pira melody parmi kala meso ya wadi dafay la pira melody lesa o wadi sa moli envie ji mugola wadi envie ji mugol parce que ko moli de nun do real jollo wadani no yaha mi andi musique nati ko ko der bernde makko machallah hono ni projet ji de projet ji di din ngara din defe menen pari yaltinde mistep poddo yaltude décembre do inchallah e mistep bo yaada 3 vidéo inchallah o watta ko dum woni projet o watta do ko don projet ko labbe don ono hebe gollidata menen men gollidat e faya men gollidat faya sinelson faya kolda faya bondaf production no en salmini mo modja kanko e MC balejo e big bara e moko ba moko ba kankala o salminama e kala arowo ton isidio faya bombe mama disket kankala o salminama ko no way on ala difficulté par rapport dum do ni les artistes ono artiste jiɗi producteur jiɗi ala producteur jiɗi minen kam mom ala tawn parce que studio faya ɗon ko ni wayno ko minen pewjara ɗon ni machallah studio faya kam mom machallah wattu mbo neɗɗo sohli toon yaltinde single yo yaltinat kala ko sohli toon wadde tan ko faya e jogii ɗum walla armi ma ke jogii ɗum men jaa tan men ƴetta men liggora men para men gatta machallah kam mom on côté ron on côté ɗon kono joni entre moɗo ono e artiste jiɗi artiste jiɗi kam mom piko machallah piko frère ji e sœur ji tan pas de jalousie non ala parce que woodi ko jarani e wurde parce que musique ko passe temps woni ko arata yawtata kadi awa non nde wurde si a heydani nden ala ko tampintama ala ko lortama ɗaɓɓangol hoorema añɓe ko neɗɗo o ɗaɓɓanta hoore mo gañoɓe neɗɗo ko kam ɗaɓɓanta hoore mo gañoɓe wona no ɗaɓɓiranta hoorema guiroɓe ni noon ɗaɓɓiranta hoorema gañoɓe si a falama aduna yimɓeɓe gañama han a heɓat ɗum kadi so a falama kala yimɓeɓe jiɗama han a heɓat ɗum ok min mi yiɗi on minen kala min yiɗima min mi yiɗi on yiɗima minen kadi bon honno en nante kan Sister Sophia an horo wodeɗa par ce que mi anda siko an jogui lando walla siko kanko tigiri mi yino goɗɗo veli gara en concert mi anda nak siko on goro o wonni Sister horo wodeɗa min ko kulintami woda komin sare kuli salle kono mbiɗani heede veli gara to mi woda ok mi sikka ko ammi yillo ko anniversaire tuuti ɓe selde walla ka nandu yo non wona min on non landiɗe on landi machallah wona faati ya on de on landi on dale yagal ngal ɗum ɗo ni o sexy o machallah ɓe landi moƴƴano o waɗi vidéo ji ɗi komi ɗi iwi ko téléphone sinamo hollanoma tellement ko nanduɗo ko faari wonta eyyi weligaran laaɓe ɓe salminama moƴƴa hina seeɗa koto wuuri si goɗɗum no ɓattiɗo mi fowtinaɓe seeɗa après ɓe ara ɓe wayni to par ce que heure yeehi no leeɓi andi ko weeli luttata ko weeli luttata mais ɓe wawi wadde kadi 78 116 82 38 78 116 82 38 wawa jokkodirde e Sister Sophia kanko e Real Jo e Sister Diha ɗo e émission meɗen nantodiren Pulaku e salmini la sister no DJ kankala o salmina DJ Boss kankala o salminama e la princesse kankala wonɗo ɓawro mi salminimo Sali mi salminimo moƴƴalo hila seeɗa mi salmini wa galle moɗon e piwkale Sali wara suuɗo par ce que debbo beso suuɗorako arga ballaka gaɓɓiɗi ɓe weltalike mo moƴƴa koto wuri hoto kettuɗa jolliɗi ko jam tan fuladu faya bonde frika kumba fuladu yalle ganane turido mama wo ko abi faya maja mama wo kumba fuladu yalle ganane turido mama wo ko abi faya maja mama wo kekele yanti ren gese mento jopelle bappe kida lalate mende bi wilti uri
Koni bimbi law bedi ndawran mimi gawo Hey jol ka jumu war bedi ngawa gerte bedi ngawa gawri Kafula du men bedi gawa mara Hey bimmi uri Kumba fula du Yalli gane ne durido Ama wo awa abi Waya manya mama hawa hawa Kumba fula du Yalli gane ne durido Ama wo awa abi Waya manya mama hawa hawa Ndungu simti Daunde nati Ndungu amra Pawi naomi Ndungu laula Laulu noko Na inyaki Hammi beti bitere tampere aranime Emino dini wudi bere bere ngar Kumbaro Ka edemba Andungulum Delaribe Boronka Churoronka Kumba fuladu Yalli gana ne turido Ama wawa abi Waya maja mama hawa hawa Kumba fuladu Yalli gana ne turido Ama wawa abi Waya maja mama hawa hawa Dammi gerta dammi nyebe dammi maro Awa hande chanyangal bitani kam faro amto Mina hawa jolli ho babila de nyaka De jaunde fulado Le handi weli Mareli bendi Gerdele bendi Kawele bendi Yebele bendi Awala mudum Maliremen Jodo namen Dung wala raga jam gale Dung wala raga jam gale Kumba fuladu Yalli gana ne turido Ama wawa abi Waya maja mama hawa hawa Kumba fuladu Yalli gana ne turido Ama wawa abi Waya maja mama hawa hawa La la yo la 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 Rialja Galisa Galisa Rialja Exista Realja Galisa non tigiri woniri Hey aduna ko no weli ko yalla ko rella kara moƴƴa Amin amin kata wuri aca tunde mi tunde fuladu pour hoɗum tunde tunde e nani tunde han ko mijo tan gandanta comme ɗo woni fil ni aw kolda kala e jogui ɗum kolda ko tunde kolda ko tunde tunde ha ko Ziguinchor kala ko tunde Dakar jimi ɗo ko tunde o ko kolda men jimani o son tunde fuladu son o ko kolda wodi kolda wodi ɗum awa tuma yimanto Ziguinchor parce que ɗo ande min ko heede toon min mi woniri de parce que min innima ko fuladu paka min ko cende ɗe fof non wonat waɗama programme rek wonat inchallah inchallah Kenzo production no salminama Kenzo noddiɗo yes o salminama moƴƴa yimbo riol jogalan salminama tigi tigi noon Kenzo production riol jo salminama carrément nag joni tunede mi fala yehe pousen hen seeɗa ɗo e après arte waynitoɗe koto wuri adana so o doga seeɗa yes I jamtan fuladu bulago leƴƴi tunde meɗen fuladu fulɓe Fire for the beat Tunde fuladu Kolda ko tunde fuladu Josan fuladu Ebaro ko doda kolda Kole dado Kole kumbayo be mule Yabe choji Edoro mi hale mbulla Kolda ko tunde fuladu Kolda ko kolda Yabe mule Vela nimmi velti nimmi perne mija Koli dada kolta ko sare maunde Han
sa suji mbada han mi jogi akahi musa molo minata kolda mina mi joba be balle kolita to betini mi berde mi jo be fulbe kolda ko sare mole fale maya ke barale tada kolda sare sukabe ko sare velde la mo bedu ino kolda na yar yeso tunde fuladu kolda ko tunde fuladu josan fuladu e bara ko dada kolda koli dado koli kumbai obe mulla jabe joji eroro mi hale mulla kolda ko tunde fuladu ko dada kolda obe mulla eroro mi hale mulla sinji kolda koli sinji kolda o angoliti aduna bodale ganda menani sinja koro amen mi joro jamiyo koro amen jobini me suwarani koro amen uri welde angalang pinkalam borani fuladu koro amen uri welde ai joro mi yamanuji bago ganda jabeleide nel danno letteraji appellati nelle santur notiranno be palte artu sabu angal kai hinganda jabe murti be hanne juro minimi kunde fuladu kolda ko tunde fuladu josan fuladu e baroko dada kolda koli dadu koli kumbai obe mulla jabe joji eroro mi hale mulla kolda ko tunde fuladu ko dada kolda obe mulla eroro mi hale mulla kodi velia kolda ko sare vende menani fuladu berde am yana jengi esana seidi e maya jawo mama diyal kana jambulel seidi jamarobe bayni belenyol fulbe betamni em gollenyol pulaku warana naya se sakoyolo elenyol ma jogo jalile e jogo lambe e jogo andube e jogo waliyabe e jogo seremba elenyol heba dole Fire for the feet. fuladu weli mashallah parce que ko haldon message mo waddon do lancer on ko gonga parce que fuladu ene mari sere ene mari waliyabe ene mari kala artiste molane lundo ne jalibe molantebe mashallah parce que neddo ko sare mande si hebi dido fo haray abedi yettude Allah ay te kali ko sare sukabe fogala yande do sani kolda tubbe ma sare sukabe ko kolda ay sare sukabe ko kolda ko don bokki alfa mo al musa molo alfa molo balde be do fo nde sandari histoire di hande ha kolda ko yottido wala kadi ko indi don télécentre joni ayata télécentre yata law ko dum tan télécentre ala ya wala be ko dum tan noddirano law ko dum be noddirano wala sobe o mo hebi sens tellement parce que beni musique sa yimi dum wajakima hare no manki ta nafani to hare nafani hare ko jolfube be nata nahate lay don te onon do wadani nahate parce que ko kontu don ko fo ino e der fuladu message ko message
message o hino e nder fuladu masha Allah fati ben kadi wano ben be ko limu don do waddo rendre hommage be ya Allah lan don fewle e yafobe parce que kambe kala be liggalike fuladu be liggalike kolda be liggali ma kolda parce que hala sa yi kahi mawki ki tan ko do ayangi tan midira Musa Molo parce que kahi ki kala e bari histoire molanteno lawse ala no biddo debbo jettar sa ala no biddo sa arino e kilkahi tarike ki laabi tati Allah toroda fi biddo Allah lan do hoyna nayno hokkama parce que c'est des histoires nun dole ayalo bambu kala si sumilo be aranno don kala be piya be wola masha Allah parce que ça il y a hala histoire kolda a gaynata ko du wali message o yalla sellidade modon le hollu wayli toto do e téléspectateur bebe après wadno e acapella diwo an e makko hollu wayli tortono do kay mom men calminima an carrément men calmina technicien ji mari men salmina DJ Boss men salmina groupe jam tan fulado MC Kalisa Lare Dale Sister Sofia Lindoza Zil Safer men salmina staff jam tan fulado fof men salmina fanse jamdi carrément woni extérieur woni gandanta ko fulado jodida kala do bawda jodade Allah e aduna Allah he real jo salmina ma woy salmina kalan jibi sabali ko neddo am 100% jibi sabali salmina ma carrément min salmina Yaya Mayel mino yetta Allah sitma den DJ kadi DJ Keso voilà DJ Keso MC Solar mino salmina mo carrément mino salmina artiste mo nangali fuladu ya c'est ça MC Solar no nangali fuladu golle makko de machallah kanko e Rabi Seydi kanyuma e koro an Umu Balde e Yama Jimbo Yama Ajila Moto koro a woni te kadi ko idol an machallah kanko ni Yama Yeli TV mi anda ko Yeli TV o woni mi anda so amedi yade plateau makko Yama kankala hino mo nangali fuladu machallah c'est ça sister hadu wele acha allez salmina jinnabe kadi parce que ya lingu yari ko samana yettu Allah e lawjodo ay hande men ngari do jodade en ko sabo Allah e duwaji min salmina be kambe kadi ayo merci sister sister Diham aweltanama buy wona seeda en kay wi rek amini jibi sabali kala ko giddo fulbe mi salmini mo buy wona seeda kanko e Mariatu jodi tonto France be calminama buy wona seeda ko nene wa lelam mo salminama buy wona seeda madame Sabali on ko lelam wolle allez-y d'accord non tigi way mi salmina kala groupe amen fi piw khaygoro ala ngaccado Lare Dale en DJ Lia en MC Boss 44 en pibe calminama kambe Zil Safor en da ala ngaccado haygoro mi calmini be buyona seeda ka e Sali kanko ko minen bokki galle tonto Tivaouane Peulh Dakar do mo salminama buyona seeda weltalike be fop hina o ma o surtout ma fans ji modon di a weltalike be modja fans ji di piw min calmini be min beltanima mabe dal jarama fans ji di fo o weltalike be wolirbe extérieur wolirbe do partout dans le monde parce que be andide be yida Bissau be yida même temps dun do Gambie kambe kali be weltalaw hay gile ko lakiri do yida parce que mi halli o ko to wuri mais mi ladini ma golle koy o walla labbe artiste ji gile en ni o be wadda e mabbe fikri parce que be li kambe be anyani no be fala leddo nak kala ko wawda hebude a yonnata fi hondu a yonnata kala connaissance no yajiri haray ko beydu hamdilagol ko no affaire je de burata avance quoi kono donc non sister ha joni mi salmina fanti jam tigi dum woni association Real Jo avec la jeunesse mi salmina kala fansam carrément nako wiete ko Bokar Real numéro 2 Real Jo salmina ma tigi non min salmina be kambe fof staff Assane Boiro en kala kambe fof be calminama jodi tonto Maroc et tous les artistes et tous les artistes artistes fof mi salmini di artistes jodi di fuladudi ha commune Bagadaji fof min salmina be Bagadaji waaw ok kanyuma e sale Kenya waaw min andaron kay fuladu ka mo mashallah yettude Allah sare suma mela sare waaw sare suma
ko ɗo real jo woda to wodeɗa si ko noon way par ce que ɓiɗɗam o iddi kam ɗum haalande o inni kam mama real jo mo wonta wadde invité o ko to o woda milimo o lila e milimo o lila koli ko bi o yiɗa sali kene par ce que kanko to o jangata eyi o weltanama Mariama Balde o salminama la famille Balde toon to sali kene o salmini ummalo kankala hinomo jooɗi ɗon e sali kene e lenam koyo koyo kankala hinomo ɗon e sali kene mi salmini sali kene naɓe isirawa mon nen juku mi salminima moƴƴa hina seeɗa dembel kankala mi salminimo Samba Balde kankala mi salminimo kala filowo sali kene re mi salminimo wano hammadi kankala mi salminimo kankala ko toon o woda e sana kankala mi salminimo ko fans nantodiren pulago kamɓe naw fans dihade ɓe ko fans nantodiren pulago par ce que yiɗɗo nantodiren pulago rek yiɗi diha yiɗɗo diha yiɗi nantodiren pulago ko ɗum waɗi neɗɗo ala joddi yiɗɗoma ala joddi muɗum quoi ko ɗum waɗi hawa depuis Maroc kankala mi weltanike mo moƴƴa hina seeɗa min ko ɗo mi waylitoto mi ilna e yoltere hande si allahu lan ɗon lewni jaaɓi fatiɓe yo allahu lan ɗon fewlu en yaafoɓe lawnuɓe ɓen yo allahu lan ɗon likkimɓe kala wolduɗe satteli yo allahu lan ɗon ittanmo e hoore jam allahu lan ɗon danda en bole kulluɗe bolɗe par ce que neɗɗo ko anda ɓalta hoorema guiɗo ko anda ɓalta hoorema gagnant mais min mi ala gagnant par ce que min ko ɗum mi signi mi ala gagnant sista Diha ko pour faux e salmini kala DJ kala nanganɗo artiste Fuladu e nanganɗo artiste kala ko illete artiste rek ɓe nanganɓe ɓe weltanama walla DJ Diallo 2STV kankala o salminama DJ Bella DJ Bouba joyeux anniversaire à toi DJ Bouba, longue vie, beaucoup de bonheur, santé, prospérité et beaucoup de joie, l'amour lodulu doyul dal DJ Bouba weltanama sans ordonnance kon kanko DJ Bouba o weltanama moƴƴa hina seeɗa yejjitani 15 production kankadi o weltanama Adama Sabali e kala natuɗo ɗo ba Dubai kankadi o weltanama Amadou Lombalde depuis Espagne kankala o weltanama moƴƴa hina seeɗa simi lumi rek mi juumay mi weltima e Allah sellindaɗe moɗon kara ko falɗon dandaw ko hulɗon yo Allah accudon ha ɓoya juuta dandaw bona Iblisa hakkude moɗon merci beaucoup pour le duo onon ɗiɗon joni mi yawnanma joolla mi yawnanma besella mi yawnanma koɗa perna bimmi bobo mino arajo awa jooɗo muñorami seeɗa awa jooɗo muñorami seeɗa kono bobom muñorami seeɗa koɗa perna bimmi bobo mino arajo kono bobom ndami seeɗa yawnin mami ko hadiha minatama minadami ngodara minabaha mina willara ko jawnin mami ko wadiha minadama ko jawnin mami ko wadiha minadama yeah sister mi weltima merci beaucoup mi weltima yeah c'est ça minen ɓuri weltade an kala men mbaɗima remercier carrément nak merci bien merci beaucoup bon week-end à vous merci beaucoup jarama